ni somdu yurmende hewndu baraj korka ko fari lema ne wadi mahota wondane gantuji mo naflu ngani yoda inna mal a'malu biniyat ustabaka tuji bede baraji ma shahru ramadan itande foko lewru gi jangon be tawsora ka dum hoto hat hore ma nyamda yerde tawa hoda ko hewra jeli saytu oto janum do mawna mamoud nanno kam wa mamoud an ko arti fahamata avant bannar hamada an mbayri yidem juma donc gonto surdane wala dum famen mi teskirim ko korko dari ko kongal ma daraki juma finan malikaji ko batti hokkudem carte invitation ya addanam juma walla ala dum jon ko yaltinde mi diina saytu amaden en ko hoddibe e hala ngayna hala do ko min way settanadem set ko ganduda bat andi an avant korko ne daro seeda yahanno juma kon jom hay dum natti ha laabi kadi hal mba sa firdum ni gobbe korka min reta mala haydar o firdum ni gobbe comme kor an problème o adjon problème yahara juma an korko saydou anani ka tisbar nan ere yow ko hamma umma telginda jaha juma saydou min hor wiya da wada vérification dinam saydou dinam alhamdulillah rabbil alamin allah ne andi malaikaji allah ne andi ne ndewiram mi allah bet andi kan ne ndewiram mi allah saydou fa der galle nariya suuduma yewam wasa widal hal nami gon yaf tawa cellik ton jasar juliya ni ngay juma ko tompa ya anda wondon tan ya ko diftito adanda ah won korko ma selli fardo wonni amma talte andane ma jaggado boliyel mum jaggado barmiyel mum sa yidi tajj ndonka o koddo da woni seburi o min de ham laare sa yaltande do hande mi sikkanta mom wawna toyde do ko weli bantu lewru korko lewru moƴƴere ko lewru yurmeen ken fo woɓe lewru korko wonande enen julɓe ko adi aɗa hoora yataw anina ardi so ani yedditama kon korko netti sellu wona hadde hormum ñamde kamɓe yarde noon waɗi serɗe yaade neɗɗo bébé ala so wat fayde ayo bébé ayo bébé ayo bébé hanenam ayo bébé ayo bébé mani ayo bébé min jog min tay ayo bébé ayo bébé min tay assalamu alaikum injo commando maden ayo bébé hande san no woni siddi walla ayo bébé anka kangar walla ka dum jolles ala jolles am kayen am susuti min biyanum kangar jolles am kayen anka biidum kangar ga kanyum woni kangar jolles am kayen awana ando nanka kangar de woni siddi non jolles am kayen jura fiaka esa ayo bébé wala mi fatima adam halam ma kalam ko wattu wonno do fat amay hal to sanantel wattu wonno do kalisam min soti fon kan no haata mi ko monam desta do mi kalisam mi gonde mi kalisma mi dara kalisma ko fo monam desta jinyum ser monan dar ser ko hatam no da hatam sa ser mi do ado do keddo ha min hay sa ser mi do keddo ala an est-ce que Sidi va à l'école ala Sidi va pas à l'école Sidi ka papa kam halam ari hanki wana ari hanki yidde haalande mo hunde wotere kam bada dum hakkille ma mi wondiri Allah so wonano fitande saytu aɗa andi kon pettomo bool mi wonma comme ni tufi kurbetel ni mi yaltima ala mboɗo jaknami lakara an on dal min jaknami ko go ɗiɗi kilima ma wona kilima gallo ko woni kam kilnami hede mi haalama artiluji galle ɗi gal hede mi haalama meɗay hede mi haalama so sedday bowol to so hanki jamma hande mo hore so mama so sedday salamu aleykum article uji galle ɗi kalanmam aɗa heeɗo keɗɗa heɗek mi wondiri Allah mi nodda Saydou jalta galle walla mi addama police mi addu kasani ko haata min yaltani addu kasani min mi yaltani ɗo gallam heɗe gallam ala gulaɗi kewɗi gallema ala wi goo ala gulaɗi kewɗi gallam ala ŋañade bamɗe ŋañade bamɗe e ɗiɗi gallam ala safi riiɗa safani riiɗa min tawi mi joni woppa ɗum ko min tawi riiɗu nemi ɗum hay min he aɗa herse mi alama ala aɗa haala he amin jontima hakkidal hakkude meɗen an diiɗo o gamono diiɗo nani hanki no garmi ɗo e nder anani min nani hunde tar cikka ɗon ko mamma mammini to mamma nder ko an aɗa yurno ɗum aɗa mbanɗa ɗum heddinima ɗum heddinima an yara suutem yinno ko suudem an yara suutem min kadi haala amin ko an wayi kam walla holɗum min kadi an wayi kam min a wawa amin a wawa kam ay mamma ɗo ko mamma
kam mbiraɗa dirige ko mamanta min ay min arma min ya tami gallame ko haajam soni joni soni galma min ka ala de fam mbeɗa hormi lewru ndu an noon lijjirgal ala no horma lewru ndu sawno lewru gartaɗar kaba araɓe yam ha ar hay goɗan kam mayda tan alam goppuɗa seydou nala fof ka wiyata ɗum min noon enquête garmi tan aɗa ɓiccam ɗen comme goɗɗo maaro duuɓi ɗiɗo duuɓi tere noon min a ittirani ɗo min ɗo mi wona ɗo hande mi wona ɗo jaam passé mo sona gas ujunnaje 7 hakkude kayre noktat ujunnaje 7 ɗo jogo ɗo lebbi 7 hen timmina ɗo hen